weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dina ma fedde heblo sukaɓe afrique kamɓe yeɓoɓe ayaw weltare tv kabruji men e ɗemgal pular ganduɗon ko to leydi sénégal gardidi kabruji men AJS ko association tawi ko des femmes juristes mo sénégal kañ men kal e jangguidgol ngol ɓe mbaɗi ko fati e deedi bonneteɗi toon men kal han tawi ko Maroc naaɓe ɗiɗo jaggaɓe toon to leydi sénégal nanguiraɓe ko fati hasiche woni kay kono huuɗo bonko to leydi Mali mi en kal tawi ko fati e ɓen yidɓe mawninde jamma jibinede nelaɗo sallallah alih w sallam toon to leydi Mali tawi ko e nder Tumbuktu Mauritanie kettoɗen robindo kabruji leydi Mauritanie ko e sawtol Amadou Dia to guddirten e jonde kabruji men koto dowlo Burkina Faso kam e Côte d'Ivoire oto goɗɗe joni joni jañoɗen e kabruji men ɗemgal Pulaar. gowɗen wadde e kala kikiɗe tawi ko communiqué gurel teyya kam e ceerno djibsi e ceerno djibi sow tawi koye sawtol haali Abouba kam e Sara Abdoulaye Sarr. ceerno djibisi ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno djibisi ko jaadindo ɓalawal danwal kala ceerno djibisi ko laaɓɗo reedu malaɗo wune ceerno djibisi ko bawɗo listihara moƴƴuɗo longal jawroɗo firtude dabruji e ɓen weddaɓe korte ceerno djibisi ene yawrani ɓe rewɓe sattoraɓe dewle e wonduɓe gorko ladde ceerno djibisi ene safra ɓen wonduɓe kista fibrom ndogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala ceerno djibisi ene yawrani ɓen worɓe ustoraɓe goragu e yawɓe yitade koye mumen ceerno djibisi ene jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto so tawi a ƴettiɗen leɗɗe fodde 19 rafine yalta ma ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo o so tawi a hutorima ɗum fodde 13 rafine yalta ma ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a hutorima ɗum fodde 100 rafine yalta ma ha laaɓa ceerno djibisi ene jogui pegge e usula bawɗe neldede kala to neɗɗo woni pirtoje dabruji ɓeydoje arsigaji ceerno djibisi ko laaɓɗo reedu malaɗo wune so tawi o yennama ka miskino o safruma ha mbiya wen taw hay mbuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi mo cheyɗineji mbahliti hoore mum ha haɓɓa walla on janowo barogal ceerno djibisi ko laaɓaɗo listihara so tawi a yiiɗi waɗnede listihara ko inde ma inde nene maɗa o haala ko woni nder ɓerde ma ha mbiya yuni so tawi ko wonɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗu so tawi ko wonɓe leydi Sénégal leydi Mali e dendagal leyɗe taariɗe leydi Mauritanie kala ko 4 CFA so tawi ko gonɗo caggal leydi ko wayno Europe Asie Amérique Asie en leyɗele kala listikar ko gratuit hay mbuɗu yoɓetake ceerno djibisi ne andina dendagal kilineɓe mum o arti oɗo saaha joni omo tawi nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to base makko waɗɗani jeere nettek kala jiɗɗo heɓde ceerno djibisi numéro mum téléphone ko 47 22 80 84 walla kadi omo jogui miñi ko mo gollottoɗo wiye Alassane Sy ko laaɓɗo reedu ganduɗo leɗɗe ɗe ganduɗo golle ɗe o numéro téléphone mum ko 32 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 00 13 ceerno djibisi ne wiya dendagal kille mum no dooɓe kala sahade donka hebdemo wona salade notade ko hewrede tan yo jomum waɗa insisté ma hebmo hano hannirta ni ceerno djibisi ko laaɓɗo reedu malaɗo wune mbadden dando faade makko fulɓe mbi kala ko jooti Allah ne wela kono gonga ene tawa gorel teya ko ha ko moƴƴo iwruken to koridinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma
gorel teya ko ha kono ha ko wargani a wulna ndiyam ma ha wula mbaɗa heen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓanndu maɗa an jogiiɗo caɗeele ƴiye jogii caɗeele koyɗe muusooje koppi muusooji ɓanndu muusooru mo ƴiiƴam dogata e ɗaɗi muma neɗɗo tuƴiiɗo AVC karƴaga e ñabbuuji goɗɗi kala sa jokkondire gorel teya joni joni keɓa heen ko laaɓi gorel teya ene safa kene tolno e capanɗe jeeɗiɗi e joyi rafi so tawi a yehi to site maɓɓe internet a ma janngan ɗum hoore maɗa ha keɓa ko ɓuri heen laaɓde on site noon mbatta ko www point gorel teya point com joni joni keɓa heen ko laaɓi onon finoɓe to galoya e nder diwan galoya kala son jiiɗi hebde gorel teya jokkodirton koye 77 218 09 98 ko sohna Aissata Touré onon taweteɓe to Ziguinchor e ko taari Casamance kala son jiiɗi hebde gorel teya jokkodirton koye tonggode 77 560 54 30 Ahmadou Kébé so tawi ko onon taweteɓe to Kidira e ko taari Kidira kala jokkodirton koye 77 554 75 54 e nder galle ceerno Habous Diallo e ko taari ɗum kala onon taweteɓe to États-Unis de Amérique son jiiɗi hebde gorel teya mbatton ko +1 34 77 01 56 77 nototo on ko Abouso Kawral Fouta business onon taweteɓe to leydi France son jiiɗi hebde gorel teya mbatton ko 06 50 99 64 43 mbadden dando faade gorel teya nototoma ko Haruna Ngayda docteur Djibiso le grand guérisseur ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa docteur Djibiso ko joguiɗo seeɗantagal mum ha timmi mbaɗadori koni mondialement labde reedu malaɗo wune le grand guérisseur docteur Djibiso ene safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol omo safra wonduɓe kista fibrome ndogam sitta hémorroïde tension diabète faiblesse sexuelle yimɓe ɓuutoɓe deedi guttoji koyɗe guloje keeceje guloje keeceje musoje e rafiji kewɗi goɗɗi ɗi jiiɗa cirol le grand guérisseur docteur Djibiso ne yawrede ɓen ustaraɓe goragu yawɓe yitade koye mumen rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala jokkodire e le grand guérisseur docteur Djibiso joni jetɗa hoore maɗa le grand guérisseur docteur de Kidira ene andini dendagal kilineɓe mum omo tawi oɗo saaha joni to base makko to Kidira omo andina bandiraɓe noon ɓoyata o yaɓana base makko taweteɗo to Djoum taweteɗo to Wourossogui kala jiɗɗo yiide le grand guérisseur walla jiɗɗo hebdema to banggue téléphone numéro ji makko leydi Sénégal mbatta ko 00 221 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 so tawi ko noon ko yiɗɗo jokkodire makko to banggue WhatsApp mbatta ko limal makko leydi Mali ko 00 223 78 353 28 92 le grand guérisseur docteur Djibiso ne andi nden nangal kilde mum taweteɓe to leydi Mauritanie wonde base makko ne golla ene tawe to leggal Elmina waɗɗani préfecture 6e ene tawe ɗon almudu makko miñi ko ene wiye ceerno Makiɓan ceerno Makiɓan noon jiɗɗo jokkodirde mum numéro ji mum téléphone to leydi Mauritanie ko 34 83 26 89 walla mbaɗa 31 73 02 83 so tawi ko yiɗɓe hebdema to banggue WhatsApp kanko ceerno Djibi Makiɓamma
mbatta ko 00221 77 924 16 81 le grand guérisseur docteur Djibiso en gandu ko cellal woni afo kala ngalu mo wi en kadi safroyade ɓuri safroyede kettude kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon heeɗi en ko weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique kam e yeeɓoɓe ayaw weltare tv kabaruji men e ɗemgal pular kikiɗe aljuma hande no capantati lewru septembre hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi ɗo haalde ɗo ko bonol momo sarr to karallagal ko Seydou Abouba to marché central mo poisson ñalawma hande o kay hay so ndiyam ina tawe toon wona ɗam robinaji de kala wona ɗam robinaji de yaltata wona e robinaji yaltata saabu ɗum sen o ko joguiɓe ko fati société ndem tawi ko privé uddi robinaji men caggal ndeɓe ndewata marché central mo poisson haalis jonɗo hade nden jeere adino kay ko maternité mo Grand Yoff ko ɓen kay gardino kuppanede ndiyam ɗimmiri ko on ko nden jeere liɗɗi immiri ko nden jeere liɗɗi gardiɗo jeere nde heeɓi yaade toon to direction sen o gam kay wadde maslaha taw omo nawori 5 millions francs CFA konde tan direction mo sen o jaɓani walla kay wi ko jaɓata ɗin 5 millions yooɓe jooɓa 10 millions francs CFA te kadi taw ko heddi hen ko ɓe joɓata facture aji tawi kono hannirtuni ha hande e nder leydi Sénégal AJS ko association des femmes juristes ɓe mbawi yurnitade ko fati deedi tawi ko ɗi ndewani lawol woni tan rewɓe jaajaɓe kam e worɓe sosoɓe wonɗoɓe taw wona e dewgal ha kay ɓen rewɓe ƴetta hen deedi e hitande ujunaje ɗiɗi e nogas ɓe kolliti 34,90 reedu mbawi bonnede toon tawi région Dakar ko kañum ardi limori mum ko ujunaje 6,990 rewi hen ko Thiès ujunaje 5,390 région Tataɓo o ko Diourbel wawi limori mum wawi wonde ujunaje 3,704 reedu ko bonna toon to Kaolack ko kañum tawi koto Kaolack ko ujunaje 2,673 tawi ko région ngaji ɓe limori men kay goni less ujunaje walla ujunere ko Sédhiou kañum ene wonde Kédougou tawi koto Sédhiou ko 888 reedu wawi bonnede toon to Kédougou ko 632 reedu goɗɗum koɓe kolliti kay ko maayi tawi koko maayi e jibinirgol e nder temedere kala ɓe kolliti hen ko 8% ko maayi e ɗina deedi wonno waɗɓe kay wonnoɓe deedi ɓe deedu men boni walla mbiyen avorti e nder temedere ko 50% terre ko train express régional mo Sénégal subaka hecci hanki o ko kañum kay wawi ƴettude jeygue tawi ko sanga waktuji 8 ɗo o hokkuno départ subaka ko subaka o tawi ko subaka ko jande nde holliti wonde kay yoga en mbawi hebde caɗele ko wayno fofan ko wayno sosoɓeɓe kañum en kay ko mbawi ko hawjude ha kay haqqillaji men ɗeeɓi yaade hen no wawi fabadeɓe ko gendarme ɓe tawetenoɓe e nder on terre mbawi wadde feere kay ha mbawi uddide ɗen dame gam yaltinde ɓen wonnoɓe e on train expression régional mariste ko worɓe ɗiɗo tawi kay ko jibinande leydi Maroc kañum en nanga toon ina nanguida en jogui kono huuɗo bonko ka inde hashish goto o nototo ko Alami Mouhammed goɗɗo o ko Alhammed Ahmed ɓe naati e nder leydi Sénégal ko guila 3 lewru août hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi e ɓen dadiɓe jilloyi nokkuji mabɓe kamɓe ɓen Maroc naɓe ɗiɗo tawi kay e nder nokkuji mabɓe ko ina tolno 5 tawi ko lookon woni looɗe tokose mbawi tawta foof ko looɗe tokos mbawi tawde toon ko 5 lookon tawi tawte hen ko kon huuɗo monko ka inde hashishi ina wonde poɗɗe kewɗe ko jayde nde ɓeydi hen kay wonde ko Alami Mouhammed o woni ko e sous contrôle judiciaire woni kay
koko woni koye ha hande ko e ñawede woni jogui tan ko liberté provisoire sen gummima to leydi Sénégal paɗen koto leydi Mali ardiɓe fedde ressortissant ji gam ɓamtare Tumbuktu hucciti e jaydenkoɓe ñalde 27 lewru septembre ndu gonɗen to galle sukaɓe to Bamako ngam haalde ko fati tawi ko jamma jibinede nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ñalde jeenayyi fayi 15 lewru octobre fandu tawi ɓe jiiɗi kay ko yuɓɓinde ɗum ɓe jiiɗi yuɓɓinde ɗum koto wiyete cité des 333 saint e on jamma eɓe cuuɓi yewrude hen ko fati e jaam ina wonde nden ka kam e ɓamtare konde de Mawlud Ben Katra ko mennoɗo wonde jagorgal e nder leydi Mali holliti wonde de oɗo saaha wondudeɓe kamɓe kala e nokku goto to Tumbuktu wona hunde wemde ko menace tawi ko mawɗo kay teskadeɓe tawi ko ɗin jangguji mbaɗoɗi toon to nder leydi Mali ha hande e nder leydi Mali kuugal ngal CEDEAO fawi kay e leydi Guinée laamu leydi Mali holliti ko yadani hen kañum en ma mbaw dusodirde e laamu leydi Guinée konde de CEDEAO ɓe kolliti laamu leydi Mali ne hollita ha hande wonde CEDEAO ina foti wawde dusde ɗin laamuji gonɗi e sabbordu woni kay gonɗi e transition sen gummima to leydi Mali roɓindo kabaruji leydi Mauritanie kettotoɗen ko e sawtuwol Amadou Alassane Dia. kumpital e nder ngendi Mauritanie jagorgal cellal ngendi ndi o wawi wadde hollidde de tawi ko ɗon rafi biteɗo fèvre de Kirim Congo o wawi sabade neɗɗo goto wasi fittandu muɗum ɗum ɗon noon ko caggal kay nde yimɓe ɗiɗo mbawno holkisede e yontere ɓinnude nde tawa ina gondi on ɗon rafi e nder hen kanko jagorɗo holleri kadi fodde yimɓe nayo wasɓe pittali mumen e on ɗon fèvre wiyeteɗo de la Val de Rift tawi ko rafi tawateɗo e jawdi ndi on ɗon rafi noon omo wawi kadi raɓodirde to banggue yimɓe so tawi kutorima ɗum ɗon ko fati e ñamgol ɗin ɗon tebbuli hani to banggue ɗen ɗon kocce o holliti o saaha joni tawi ko doggol ko hawri hen ladial daroyima e 16 ɓen ɗon toppitiɓe ko tawi ko jagorgal ngendi Mauritanie ko fati e gaz min kam énergie biyeteɗo Abdel Salem Wul Mohamed Salah kanko no wawi tawtorede e nder nden ɗon jonde ko fati de e yewtere ɗum ɗon ko wiyete gaz kam e énergie e nder ngendi Mauritanie e nder hen tan kanko no wawi addude yiyande makko ko fati e jencuɗi ɗum ɗon ko wiyete to banggue énergie e nder ngendi ndi o holleri kadi ma waw waɗede tawi ko golle beele wawde moƴƴinde to banggue ndin ɗon jencuɗi no hannirta niyete golle fuɗɗima hakkude leydi Mauritanie e leydi Maroc tawi noon koko fati to banggue awo kam e ngaalumaji ɗum ɗon ko ñande alkamisa hanki nde subaka muɗum waɗi ko toon to centre international de conférence tawateɗo toon to Nouakchott wuuro lamorgo ngendiɗi e nder hen wawi tawtorede ɗum tawi ko anduɓe hakkude leyɗe ɗe ɗiɗi joguiɓe kadi humpitoji to banggue on ɗon fannu guila noon to banggue awo ngo ha e ko nandi e ɗum ɗon o saaha joni beele wawde moƴƴinde to banggue awo leyɗe ɗe ɗiɗi kono kadi wawde hebde ndin ɗon jencude e moƴƴinde to banggue faggudu ko wiyete ko ngaalumaji e nder hen tawi ko noon biyeteɗo Ahmed Wul Sidi Ahmed kam kadi wawi wadde nden ɗon haalande taw ko kam woni directeur général toon to ngal ɗon jagorgal ko fati awo kam e ngaalumaji e kadi ko noon kadi e tawtorede ɓe on liggotogollotoɓe on ɗon fannuɓe ngendi Maroc o holliti ɗum ɗon jeeya koye pelliti horejo leydi ndi Mouhamed Wul Segel Qazouani e nando mum leydi Maroc roi Mohammed VI beele wawde moƴƴinde to banggue jotodire awo hakkude Rabat ene wondi kadi e Nouakchott hollitama de accident musɗo wawi wadde ɗum ɗon ko toon to woɗɗani wuuro wiyetego ñabina tawte koye diwan mo Brakna ɗum ɗon waɗi koye ñalde alhamisa hanki nde
ɓe kolliti e nder on ɗon accident nde neɗɗo goto wasi fittandu mum tawi ko debbo yimɓe jeeɗiɗo kadi mbawi hebde hen gagnande kamɓe ɓen ɗon noon ɓe nawama toon to safrirdu ndu wuuro kay haydi hollirama ko bis ferodiri oto goɗɗo tokos tawi woni sababu o noon ko ɗin ɗon otoji gonno koye dogdu ɓurtundu koreji ha e ɓadiɓe kamɓe sehilaɓe o ɗon biteɗo Mamadou Bocar Ly kamɓene maɓe mbaw yuɓɓinde tawi ko ñanggu ɗum ɗon ko wiyete rendre hommage woni kay ruttude on ɗon teddungal biyeteɗo monsieur Mamadou Bocar Ly tawi ko gandiraɗo commissaire Ly ɗum ɗon waɗata ko ñande 16 lewru octobre ɗum ɗon kadi hawrita koye ñalawmaji nelaɗo men Mouhammadou Mo Diam e kisal woni e muɗum maɓe mbaw tawi ko ñalawmaji e ɗinɗon ɓe kolliti noon ɗum ɗon waɗata ko toon to wuuro makko Guindi o woni kay lobbudu Ibrahim Ly ɗum ɗon tawate ko toon to falde Darel Barka e nder ha joni toon to wiyete Boggue koye nder wilaya mo Brakna e nder hen ko wawde kadi ruttude mo teddungal saabu tan e hollidde darde tinde nde waɗani Guindi Mauritanie no hannirta ni tawi kadi ko gorkajo ligganiɗo Guindi ndi bawɗo kadi gollade e nder nokkuji kewɗi to banggue ɗowngu ngu woni gouvernemental o e nder guila to banggue o meeɗino wonde kadi e ngal ɗon diɗal biyetegal CMRN o meeɗino kadi wonde tawi ko jagorgal o woni directeur général ko fate siret national o wonino kadi to banggue sardiyanke ene wondi e maire o wonino e PGA o wonino e société d'état kono noon kadi tawi hande o yeehi ɗum ɗon ko wiyete pofte woni retraite e nder hen tan ɓe kolliti maɓe mbawa ruttudemo ngal ɗon teddungal ɓe kolliti kadi ko neɗɗo jaam yamu jokkowo e ndam bawɗo kadi jokkude e ndam no fewi hakkude leyɗe ɗe ɗiɗi woni leydi Sénégal ina wondi kadi e leydi Mauritanie gasi ha laaɓi ko tongunoɗen kumpital nder Guindi Mauritanie ko musidɗo mon Amadou Alassane Dia Weltare TV touri yimɓe jarama Amadou Alassane Dia e roɓindo kabaruji leydi Mauritanie sen gummima leydi Mauritanie paɗen koto Burkina Faso subaka aljuma hande o e nder wuuro Lamorgue he woni Ouagadougou ko militaire en kay jiyano ina taarino wuuro ngo tumanoma kay ko kuddata yiɗno fewjede tene kadi ɗum laatima kanko Dami Ba gonnoɗo e gardingu leydi Burkina Faso ndu sabbordu kankone o ittama e subaka aljuma hande o toon to Ouagadougou walla mbiyen toon to Burkina Faso guddirten jonde kabaruji men koto dowla Côte d'Ivoire général Akisi Kouame ko debbo gadinoɗo wonde général e nder armée mo leydi Côte d'Ivoire e nder leydi mo Côte d'Ivoire kanko woni jaltuɗo aduna e ñalawma hanki o wonino kay médecin brigade général ko kanko yalti aduna ñalawma hanki o toon to Côte d'Ivoire gasi ha laaɓi ko tonguɗen kabaruji men e ɗemgal pulaar kikiɗe aljuma hande 3 lewru septembre hitande ujunaje ɗe nogas e ɗiɗi ɗo e haalde nde ko Bandoul Mamadou Sarr jetti Amadou Dia ko fate roɓinde kabaruji leydi Mauritanie jetti Seydou Abouba to banggue karallagal